Humpitam, humpitam. Humpitam, humpitam. Humpitam, humpitam. Humpitam, humpitam. Bandiraaɓe fulɓe yewoɓe on, jaam hiire moon, on calminama kala to mbawɗon wonde. No gandirɗon ni, humpitam wayli arde ko jamanla tan ɗum joguino hen. Allah yettamen garti, en garti dow jaam. Hande noon humpitam addani on ko faade mawluda garowo moɓe mawludu Bruxelles mo lekki pinal waɗata ñande 15 février garowo. Eɗen jogui ɗo hande musidɓe ummani ɓen hotto to lekki pinal. Abou Ba to junggam ñamo ene wonde Adam Kane, to junggam nan eɗen jogui Aliou Ka ene wonde Khalidou Kane. Heddoto tan ko mataw bismoɗen musidɓe meɗen, kadi so ɗum ɓenni namduɗen ɓe holno ɓe jiiɗi mawdude ɓenno ɗo. Abou Ba, mi ɗaccuma tan mataw calmidirɗa e bandiraɓe yegoɓe. Allah jarama, jarama jeewo. Yo Allah ɓoyne e jokkere ndam, Allah ɓoynuma kadi e humpitam. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, onon foof mi salmini on moni mon kala innu mo yettode mum, jaam hiire moon, jaam waale moon, jaam weete moon, nde tawno kono aduna o feccira. Ko wona ɗum ko yewtere nde waɗɗo hannde, ko yewtere wonde fayide ko fati affaire mawlude jaam nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ko refti hen ko ko yettude walla mantude bandiraɓe Bruxelles naaɓe, woni debbo hen, woni gorko, woni suka, woni mawɗo. Darde mum no wawi fodde foof, Allah jarama, jarama. Woni en dijitani kadi yimɓe men wonɓe Anvers, wonɓe La Louvière, wonɓe Charleroi, wonɓe Gand, ha ummotoɓe ni ha Paris, ummotoɓe ha witani kadi ha Hollande. Kamɓe foof Allah jarama, ɓe jarama. Hikkane watta ko no 15 février place en 4 ko ɗon waɗata, kamɓe foof eɓe nodda e kewal. Ko wolti hen ko wiide wonde rewɓe waɗannoɓe hen juuɗe mumen, defannoɓe ndefuli mumen, gila lecceji ha e beñe ha e foof ko waɗanoɓe hen, ko Allah jogui jobdu. Yo Allah yomɓe e pewal. Ko wona ɗum ko mi jottoto heddiɓeɓe konngol tan ha ɗo yesso. Allah jarama, jarama jeewo. Eyi ceerno Abou, a jarama, haalama feewi. Ko mbiɗa ko tan ko heddi ko mataw ha ɗo yesso ma en ɓuuroy artude hen. Den konngol Adama Kane, salmina bandiraɓe kadi mi haalana en yiyande mum e mawlude he e gartene mum mataw so ɓoyi. Assalamu aleykum on bandiraɓe julɓe. Ko yiɗi foof ko julde Allah, ɓuuɗo teddude e rasulillah. Kadi dewo dia Allah jarama, jarama. Kadi sa namdi mami min ko fewte mawlude, so Allah jaaɓi a nanata hen ko laaɓi. Min mbiyani nde fuɗɗete nde emin tawa min nde fuɗɗa ha woɗɗini emini hen. So Allah jaaɓi pellital almuɓɓe ngal walla sernaɓe ɓe walla pellital wuro ngo woni foof, inchallah no hewno wadi hitade foof ni, gila sernaɓe men ardiɓe ɓe hono ceerno Mouhamadou Moukhtar Kane e ceerno Cheikh Oumar Diatar, yentude almuɓe wuro ngo e sukaɓe mawɓe wuro ngo. So Allah jaaɓi golle ɗe ina ganni sansude hikka, no wano rowani ni hikka noon ɓurata so Allah jaaɓi. Kadi jetta Allah no fewi. Kadi won fandare yiya hen, won feeñawo hesu yiya hen. So Allah jaaɓi ɗo yesso, so Allah jaaɓi ma en garten. Jarama jeew. Eyi ceerno Adama, jarama. Yalla yettin fandare tan mataw mbiyaten. Totten konngol oɗo woni Aliou Ka, kañum ne salmodira e bandiraɓe kadi haala hen seeɗa ko fate mawɗo. Jaam hiiri jeewo, jaam samni bandiraɓe kala jooɗiɓe ɗo. Sanni kadi ko kala bandiraɓe jogorde yeɓden. Kalami hen ko seeɗa heewata nde fonno haalir ko fono kasa tawa haala. Ardi kala ko ɓe noddeten rowani nodde ambassadeur kewɗi, ko en ambassadeur Mauritanie, Sénégal, Mali ha Guine. Kono tañi fartan arta komo Sénégal o wona yejjidde e noddi kamɓe kala, hikka kadi ma en noddu muni kala bawɗo notade bisimilla muɗum e yettude kadi sukaɓe darde mabɓe toon rowani golle mabɓe gila peonugol sal ha pittugol nde yimɓe kooti nde, yoɓe jokku golle. Allah jogui jobnoo Allah yoɓe moƴƴere. Mi yetti kadi bandiraɓe fedde almuɓe lekki pinal fulɓe mawlude Bruxelles, ma mbaɗata hitande kala o. A jarama jeewo, jaa ha yesso. Eyi ceerno Aliou, a jarama, anden haalama feewi. Totten konngol tan oɗo woni Khalidou Kane, kañumne salmodira e bandiraɓe.
السلام عليكم جاو كوادي فوفو هذا مسلمين بنرادة بني ما جمهوري كدي يتجمع كدي جتور هون دان دنداريدا هم بيتام يو الله نور دمياس كوادي فوفو هونني ويباني صدوم يوتي هونو كارن نامزام فر مولود بروكسلو بنرادة كوادي فوف ونجي مولود روانو هيك هوتو مو همبي دندانغال سوكابي المومبي اليكي بينال فولبي يحانو بندير وورو في سبيل الله برما هيك يوبي ديدو تيناري كادي كالا بانيردو سابو الله كو الله يبردوم جاما مولود نلاد الله صلى الله عليه وسلم كو الله جيغي نجوبدي يو الله يوب كادي odo beete da maymuna gangi mo galle mum defete e dari benen defa galle maymuna gangi de fof yo Allah yobbe majjere e min jetta non fedde rewbe mawnde tokosere kala ko be mbayi wadde dole mabbe darnde mabbe fof ko Allah jigi jobdi majjiri yo Allah yobbe bandiraabe non on nodda may kewal bismillah won mawludo bruxelles hay goro wopaka kala mankudo kanyum mankini hore mudum Allah jarama en ja on jarama wa salam jeew kalit kana jaram harma fewi an kay bodo yettuma yetta bandira wonbe dobe fuf arbe nortade yewter men hupiram doonan ko maato totti hen be kongol be kalan en programme mulud rawani holno yari stawi ko be banno programme ko fuf taw yari no mi jidirno ni e ka stawi kadi won ko jiddon beydur hen e mawludo garawi ko fuf be kalani cerna bu kongol tan hajjon kadi en garte bandiraabe yiddu widam kadi a jaraama jeewo mawludu rawane hon surprise aji kewdi mbaɗa heen surprise aji kewdi mbaɗa heen ça veut dire ko hono musidɗo walla almuɗo walla ceerno men ceerno Idriss Ba o teddinaama toon teddungal ngannda hoore ma teddungal potngal ɓurdi ɗoon teddude ni mono mataw ko enen ko doole men ɗo tan kaaji e filde mo lefol wonde lefol gawlo nelaaɗo sallallahu taala alahi wa sallam ko wona ɗum ko honko yimɓeɓe kaali cetta kunal tan mbi wonde almuɓeɓe ene manqueno seeɗa kunal dañde baajotoɗo e nder jammagu he discours aji kewɗi mbaɗama kono noon baajo bawɗo bawo tan bawɗo waajade jam daral tan e waajo à peu près hedde 30 walla 45 minutes taw woto conférence ni taw ko haalata ko affaire diine ko ɗum ɗo ɓuuri moƴƴi ko ɗum ɓuuri haalmon yo ɗum renta e yimɓe kala kaalo hamnoɓe yo tinno jafodira kala dewnoɗo neɗɗo ñamade yo wat feere tinno yaafo ɗum yalno ɗum ɗum fof hawani heɓa heɓani waɗede hikka inchallah ma ɗum fof ɗum fof ma waɗoy so tawi hawre ha jande Allah ko wona ɗum ko wiide wonde bandiraɓe kadi yo jokkutinare hande yo jokkutinare wonde ko watte toon ko wona hay goto jeeya kala kadi mo nanani hen inde molla kala mo yettaka yo fam wonde wona jijjitaɗo mataw ko doole gondi ko dokkade walla ko temps walla temps woni ko hokkade yimɓe yettade toon kono kañum so tawi neni ɗum walla tini ɗum yo déplace yaha yettoyo toon walla arata ha yimɓeɓe goni ɗo waɗa hen jungngo muɗum moni kala ko Allah jogui jobdu yo Allah yoɓɗum e moƴƴere a jarama jeewo ceerno bu haalama fewi on nani ko haali ko kala horo hay goto hen horo fat ha nodde walla ha arane goto fof yo andu wonde programme muɗum yo yanoto yo waɗa hen kala ko foti wawde wadde hen jeeyɗo jamma o ko kañum yoɓata ko kañum waɗante wadde kala garɗo addi doole muɗum addi mbawko muɗum yo andu ko hoore mum waɗani mataw totten konngol tan ceerno Adame kañum haalan en kañum ne holno yiiri programme mumen rawani e ko kadi so tawi wonko ɓeydere hen wata so tawi wonko waɗi hen regret bandiraɓe programme rowane o ina wayno hikka no rowane bandiraɓe fuɓe fof ko ɓuuri hewde beltima hen ko ɓurde tan tengtinde programme fawi koye doole doole noon sa wi doole tan ko doole yimɓe e doole ngaru so Allah jaaɓi sa yimɓe jiiɗi changede walla jiiɗi tan ɓeydude ɗum mawnide ɗum ha yooɗa ɓuura yoode no wano rowane so Allah jaaɓi samedi garawɗo o aset hoore bir garawɗo o ma won taƴaɓe e almuɓe won taƴaɓe e yimɓe wuuro ɓe so Allah jaaɓi maɓe jeeya e nder wuuro he kala ɗoɓe jetti yoɓe gandi ko ɗum addiɓe toon ko ha pewnen jamma rasulullah ha ɓeydo yodde ha ɓeydo ñamtude ɗum ha ɓuuro no wanoni so Allah jaaɓi on mawnude rawane o filmama filmao ko tene ko bandiraɓeɓe fof won sarama e wuuro he kala mo keɓnoɗo woni heeɓi kala kadi mo heɓano
yo jokkondire l'équipe final fulbe soale debi l'équipe final fulbe kanyum kala ko wadi watta tan koy wuro kala mo yiana filmaji di wala ko jiddo kadi yidi in way jokkondirde yimbe l'équipe final fulbe soale debi ma hebnun buri neworade kadi ganden jammo ko jamma men tinno den baden hen doole men diawo jaajara cierna dama jaram jammo ho jamma men tinno den baden hen doole men cierna dama kanyum ne ko ko kan hala hali on nani ko wi ho mo bennudo rawano film non cd ina ba disponible kala jiddo hen kadi ko buri laftude yo jekkundire yimbe l'équipe final e mawnude hikko kadi be kala hen be kala bennudo hen no cierna liwa min dacci ko ngoli jom jawa jaram min kam ko waynaade bandiraabe tan han kadi ala ko beede men ko heewi parce que mulu rawano welino har fe pour min kam ko 100% hikko non damina buri kadi Cernali wajara mo cagga kaldo fof cikka ma tan ko ko on buri yodde hala kedo de tan kanyum de cernu kalidu hol ko wawi addande bandiraabe jamma mawdu en jewo ajara man wayno siki ko halte no fo demde ngayni mo siki ko beydude hen tan e sifnor yon jokku tinnaare kadi surtout mboda yetta kadi skabe dariibe kadi char sarube jamma o ha weta charugol mujjol e jom otoji en gopube haaju men hamuji men kala do yahete otoji men ene parnani yimbe to jidi yaade fo ene ja e wadobe lacceje galle men ngadda ngam fi sabilillah ko Allah jogi jobdi yo Allah yobbe golle mabbe Allah jarama ci yow kaldu da jaram annan halma ayodi kanko ma taw buri e duminde tan ko e hala programme be jogino programme be rawani yo beedo tinnar kanyimen no be jogorino rawani mi yo di yo beedo tinnar tektiran tan kongol cern abu ma taw won ko yi beedo hen ser lapti ne bandira be mi jin beedo ne ser kulal tan ko ma don dela da kanyi kanyetse min beedo invita do beedo invita do be ko hakkude kungu adam kan de do hore lamti dum ko kalis kan de do ayi tan kadi gildo de gildo dabe adi ko kay mozal budu diga banda ma do nela da kadi ma ko kareta wala ko wala bayeta jani tin kalum ko honne yesa mam na halal mamad abude mamad abu kalo halal be wa jadi baye kiram ban halam wala nam dom ko wono ko wono ko wono la lati takke jabudo bandira do am jara ko di kaw halal fudaki ko non wodi non wodi gila fuda non wodi kadi wala ko bel wodi ba se san non wonde jew hono hono lut tam do helde e hono jew hono jew fuda gila tan damgo ha dem mankani gala gardi ko ba en gari do woro kam baba be fere be ndati der tude be tulito bi ne don ko min yaltube yobe njamt min kam fe amulu on jara kali ndabe do ba to isma assalamu alaikum isma e sif na jama tan ko bir ma mi kawke la ko neede ba to isma mi hula ni ma dey ba to isma ba tan ke da ani ni haja ba to isma en jara ko dum wonno ko humpitam addanno en hande ma rawa ciftinen bandira be tan adresso e dato mauludo wadara ko nyande 15 février garaw inshallah toto place sainte catherine bandira on di humpitam ko dum woni ko addanno en hande faare jamana laado mo be jogori wadde le 15 février garaw on nani kan kanbe be baba be holno be guddir yewterande cern idriss non kanim neena wayno ne jogi haaj aska kalidu kana jogoran daccidam hen heddoro ko cifti non be tan ko le 15 février garo inshallah toro place sainte catherine kala gardo metro sainte catherine so noddi e noddirgel 04 72 55 74 96 kala majjude hen so noddi o do numero ma yimbe lekki ngaran dum en sala jabi on jaram al jaram on jaram e hagongol inshallah humpitam